الفصل الحادي عشر دمبغال كدون كيرول سبو يغو بانغال كمنهاج المسلم في عذاب القبر نيوت ان في لت قبر ونعيمه انماجي كوني قبر. يؤمن المسلم جلدون وغمدنا بأن القبر وندن قبر أن وعذابه إلتمون وسؤال الملكين اللاند بيدو ملائكة بديدو فيه كندر قبر نقدون وغمدنا وندن حقن كغونغا وسيدغن كغونغا. وذلك دون كفا مرتمج للأدلة النقلية كونان ديدو dalilaji eggadi ka alqur'ani ka sunna wal aqliya itadi ka haqqille al atati on arde dodin al adillatu naqliya. awalan ikhbaruhu ta'ala ko humputugol mo kanko alla bidhalika dum fi qawlihi ender dalal makko walau tara harayi ayno idhi yatawaffa alladhina tumande yobete ben kafaru yeddube al idhi yatawaffa alladhina tumande hunnata ben tumande warata ben kafaru yeddube al malaikatu malaika ben yadribuna taybe malaikabe no piya wujuhum geece mabbe de wad baram e babbe mabbe den hibe nana be waduko adabal harik dalika bima qaddamat aydikum wa anna allaha laysa bizallamin lil abid. wa qawlihi walau tara hara ayayno idhi zalimuna tumande taybe tonyobe fi ghamaratil mautihi be ender faddere mayde wal malaikatu ta malaikabe arbe wargol be basitu aydihim ben fonti juude mabbe den hibe inna akhrijum yaltini anfusakum wonkiji monni al yawma tujzauna adabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. wala gad ji'tumuna gomdi on ari men non hande furada ko on bajjo on wattaki on bornaki on yobaki kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum on acci ma khawwalnakum konko men deltanno on kaduna wara zuhurikum bawmon wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. laqad taqatta gomdi taji non bainakum hakkunde mon hande sababuji din e relation ji din وضل مجي عنكم ما كنتم تزعمون. وفي قوله سنعذبهم أريم اللت بكم بهفرع بمرتين لا بديد بمعنى لتكادنا لتك لا هرى ثم يردون رفت برت إلى عذاب عظيم. وفي قوله النار يتنج يعرضون عليها بتتمج غدوا وعشية ويوم تقوم الساعة يندر نغال داري أدخلوا بالنادين أنسي آل فرعون كوني لفرعون دين أشد العذاب. وفي قوله يثبت الله الذين آمنوا ألا تبنتنا نيبنغم نيم بالقول كونغول مؤجنغول الثابت تبتنغول في الحياة الدنيا إلى كنغورنا أدنى دواني كلمة لا إله إلا الله وفي الآخرة كلا حركة وتبنتنا نبي كونغول مؤجل كدواني أندوغول كهون نجابتو ملايكا من جام لande hawrondir de sawaba. ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ثانيا إخبار الرسول هم بتقول لا اللهم لذلك في قوله عندما ماكو إن العبد عندنا جيادو إذا وضع في قبره سوالنا مكا قبر مكة وتولى عنه هجتي إوي مكة أصحابه سابا دمو بمكة وإنه نكانك والله نلاد ماكي لا يسمع قرآن عليهم هريهم نانو de hito paɗeli maɓɓe kamɓe arɓe wattingol mo ɓen hino hotude hara himo nande e ko ɗum woni kurtu paɗeli maɓɓe ɗin ka leydi atahu ko ɗon e ɗon kaw jentitoto ɗon ha kaw accitata nande ɗon hito paɗe maɓɓe ɗen kaw fuɗɗata mijade ɗon e luttila min tuntun ko ɗon atahu aratamo malakani malaikaɓe ɗiɗo fayuqidanihi ɓe joɗɗinamo fayaqulani lahu ɓe innanamo ma kunta taqulu fi hada rajul ta fotone laaɗo ma ɗum wi en awa mbadine laaɗo no adda darnaka nder kaburu nder ton ɓe inna hihi kon ɗum laatinoɗa hiɗa innayno oɗo gorko ko honno waduno ɗon oɗo gorko ko honɗum mani oɗo ko homboni ɗum koli muhammadin konande muhammadu sallallahu alaihi wasallam haray ko foto on woni ko adda ɗon. fa amma al mu'min amma tawnoɗo ko gomɗinɗo ko aduna himo jaɓi gollitirde sunnaji nelaɗo ɗin o jeyaka e wi'oɓe min sunna waddata lan e goɗɗo kanko himo wakkili sunna o gollitira e sunna fa yaqulu inna ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu fa yuqalu lahu awa unzur ndaru ila maq'adika faade jonde ma nden nun minannaɗi immorde ka yeti si tawi no anda oɗo qad abdalaka allahu be
gomdi Allah wattitiranima den don maqadan jodorde go werde go minal jannati fayarahuma jami'an o yade kanje galleli din didi kala. Wa amma al munafiq aw al kafir, amma nafigi jomma keferon ko andirton nafigi yagal no hulbini ndare ko nafigi jombe adi addude fayaqulani lahu bendon inna namusibe hollama fotone laado oda ko kefero gomdinane laado oda ko gomdindo ne laado kono ko mo gollitirta denda nangal sunnaji ne laado din o memata kanko wi sunna waddata mo e goddo sunna wana goddum mo wacci sunna o mara bakkatu kanko ko di halaji do o maddi fayaqula lahu be innanamo fayaqulani lahu be innanaymo ma kun fayaqulani lahu be innanamo ma kunta an kundu latino da taqulu hida wayno fi hadha ar-rajul fayaqulu wiya kanko kefero manafiki jolla adri kuntu aqulu ma yaqulu an-nas min milati kem do inay no ko yimbe ben innata mo kon fayuqalu lahu inna nemo don malaika ben jabo mo an la daraita wala talaita an anda ajanga wa yudrabu bi matarika o pire pole min hadidin jande darbatan piyande fayasihu o sonka sayhatan sonkande yasma'uhu nana sonkande den man yalihi denda nangal hikki be wombe takko makko ben o ghayra thaqalain siona be do sattube koy dido be do Allah udday noppi mabbe dimbe nanata dum yimbe ben e jinnaji din. Wa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam idha mata ahadukum si goddo modon mayi urida alayhi wi bitantema makadahu jonde makko de duwa jodorde den bil ghadati wal ashi bimbe kekide in kana sawlatka min ahli an-nar harayfa min ahli an-nar fayuqalu lahu innana hada ma qawdaka aw ko dum doni jonde ma nde wonata den hatta yab'athaka Allah immintine yawm ila yawm qiyamati nyande darngal. Wa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi du'ai hino e der du'aji mabbe ko be wadata be maka Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr allam turke madandan ko wete kon lette qabru holli lette qabru hino wodi woni wa min adhabin nar lette yite wa min fitnatil mahya fitna o do wete do immorde fitna ngurna wal mamati e mayde wa min sharri wa min fitnatil masih dajjal e immorde fitna o do masih dajjal yo maduno den qissamu ko feji ka qur'anu wo kabuluhu wo e kamin hajul muslim do tigo o do ko du'a mo tawata ne laado hino wada inomo ka tayya sakkitoro. Wa fi qawli emakum mabbe lamma marra tumande be fejirno be kaburain kaburuji di fa bagala be maki ayyuhuma yu'adibani fagala be maki innahuma be do dido yu'adibani be lettede kono le ma yu'adibani be ala lettirede fi kabirin fi bakkatuji jani thumma qala thumma qala refne la ma ki bala kono woniri amma haduma amma goddo mabbe ko wadi simo lettede fakana walatke yashabin namima himo yarayno fi sabu waddendirgol yimbe wa amal akhar fakana ulati la yastatiru usul takko yimbe be min bawlihi imorde bawle makko den simo hibbude ndiyan o jodoto yeso gitembe be. Salisan imanul balaina ko gomdingol miliyarji min al ulama wa salihin wal mu'minin min ummati muhammadin imorde maftani laado sallallahu alaihi wasallam wa min umamin imorde maftanuji go uhura goddigol sabagat aditinodi gomdingol be do fo bi adabil qabri lette qabru wa na'imi wa kullama ruya e kala ko filla fi shani e fiyakimu al adillatul aqliya dalila jitta din ka haqqin awalan imanul abdil gomdingol do jiyaado billahi wa malaikatihi wal yawmil akhir yastalzimu dun on kadi kooli nay waddi nay kadi imanahu gomdingol mo bi adabil qabri wa na'imihi lette qabru ene majimu wa bi kulli ma yajri e kala ko dogoyta fihi e nder muɗum id ko wadi al kullu dendangal min al ghaib immorde ko wirni kon faman amana kala gomdinno bil ba'di yoga lazimahu haray waddike mo aqlan ka hakkil al imanu gomdingol bil ba'd al akhar o ya yoga hidditido kadi. Saniyan dimunum laysa hadha al qabr aw na'imu wonali de do letta qabru ma dun di do nemaje qabru
aw ma yaqaw ma konko yanata fihi e nder muɗum min su'alil malakain e lande malaika ɓe ɗiɗo mimma yan fihi lagol wonde ɗum ko jeeya ɗum e ko haqqille saloto noon aw yuhiluhu ma ɗe salo bal koni alagol haqqille assalimu hisude yuqirruhu yiɗe qirri to ɗum wa yashhadu lahu yiɗi seedintino ɗum. Salisa inna na'ima ande no ɗaniɗo kadi yara gomɗi ɗen andi himo yi'a himo hoyɗa ru'ya koyɗol mimma yasurru konko weltintamo fayataladdadu ko ɗum woni fayataladdadu o weltora biha sabu koyɗol ngol wa yan'amu o neminora bi ta'thiri ya batte koyɗol ngol fi nafsi ka wonki makko. Al amru alladhi ɗen fiyaka no yahzanu lahu ɗeno soninamo aw ya'safu ma ɗeno mettamo in huwa stawni kanko istigaza o fini kama inna wa nawni no kanko kada yara gomdi o yi'a ru'ya koyɗol mimma yakrahu immorde konko anyi fayasta'u laha ko ɗum woni wa yaghtammu fayasta'u laha o mette koyɗol ngol wa yaghtammu o suno koyɗol ngol. Al amru alladhi ɗen fiya kadi yajaluhu ko ɗum woni ɗe o waɗi ɗum al amru fiyaka alladhi ɗen yajaluhu waɗuɗemo yahmadu himo welto min aykazi immorde si o fini law anna shakhsan si tawi woni no neɗɗo aykazahu findinimo law anna shakhsan sinno tawi no goɗɗo go aykazahu findinimo fa hada naim oɗo nema awil adab ma ɗo lette an yaj'alahu in huwa wiɗen yahzunu law musun ano koyɗo ngola yosaf ma mette in huwa sayon kanko istagaza o fini kama inna wanuri non kad kanko gadi yara gomɗi mo hoyɗa arru ya koyɗol mimma yakra konko anyi fastaulahu o mette koyɗol ngol yaqtam usuno. Al amru alladhi den fiyake on den yaj'aluhu waɗudemo al amru alladhi den fiyake yaj'alude o hani waɗude ɗon yahmadu o yetta Allah min man aykazahu on findin ɗomo o weltano on findin ɗomo. Law anna shakhsan tawi woni neɗɗo go kadi aykazahu o findinimo fa hada naim oɗo nema awil adab ma ɗe lettuɗo finnawo mikka nder ɗoygol yajiri taw ɗum kadi no doga ala ruhu e dow ruhu makko haqiqatan no woni gonga wa ta'athuran bi e ka battinirgol wa wa ghayru mahsusin tano kanko na o wonɗo suude na wonɗo miijade ɗum wala mushahidin lana wa na o tawdaɗo e meɗen ɗon wala yunkiru ahadu ɗum ɗo fof goto añata goto yeddata goɗɗo inata holla wonki maki ma haqqille ma ɗe wiɗa ɗen hiɗa mari ɗum ɗo fof goɗɗo yeddata wala yunkiru ahadu goto añata ɗum fa kayfa ko honno non joni idan on tuma yeddirten adabul kabri letta kabri aw naimo ma nemaji mum ɗi musidɓe julɓe o wa naziruhu awa ɗum ɗo noon ko exemple ɗum ɗa noon tamaman no timmiri noon tis yo Allah waɗi en gomɗinɓe wonde lette kabru no woodi nema kabru no woodi lande kabru no woodi o waɗa en kadi gollayɓe ko hooliɗo ɗum ɗo gollata kon ko fellutuɗo ɗum ɗo waɗa gollata kon